Tapi mai bak il faut min gurtin ina wana awñan mumkin kam fo nder bar moɓeɗe wultin wonde peelal tagma widal konnis boyar ɓurtin sonano hersude ma yittuk mum nangam mimber tortir pin fo mixe ɓe ipere ni son wuj ɓoyɗen wultina musique wallahi mi yewnimo sorti nebbi wa hashtag hurfiyam bippugol bawr neldam sms mi ala coggu carte 10 waɗimi ko coggu mesh moro pirlima accu haala mesh on so mbaali kuy ala on so mbaali wesh curki leɗɗe ɗe ɓurnimi curki leej rapim so développima rim tabar ko neige saha hoore no udda nogo ndey fende carrière kamɓe ko yeeso ɓe payi benno fo paago arrière rapim ni heewi animoji babaji noroji seyɗeneji e kinkoji nafigueji e jinneji bandiji diplômé ji holko pewji haydara huyagul necci hammag hoto suudu shiftag on luge pa on nattag ha joni ko raab tiktak salligino woppo hendutamo quelque pièce uguiya jomum daro wiyene laamo tu te prends pour qui espèce de cafard rapim trop de zinzin bandumani may serni may femel jogɗa ko sexe mal on apprend le français mais on le parle mal holko min mbawi hen mode leydi janggani mode leydi ko humar binne ministre ko humar binne ardi rap ko humar binne jijje o ko humar binne sum hulay hay kettol ko humar binne o shit peppere deƴƴi seeɗa neɗɗo bedde jokkit quelques petits concerts jomum gonflono keɓɗo som super neɗɗo mawne reedu taw ko ndiyam glace wona monde reedu fo wiye ko bos kalas on se connaît même pas ey abbo bangui halas holko cikkata Mr peppere ne wutta curki leɗɗe ɗe ɗoni hewde melon mande zéro oreysik ɓeene mbaɗi jugeoɓe mbawa serdude underground acoustique koyeje mawde teppeñiɓe ñamoɓe yimɓe ɓenne goppo boy jite leydi kunude kaaji hor ñaame ɓi had jettu salkoy heɓde ga ko seeɗa kibaru everyday ko yayi boy miskineɓe tampi o yayoy anaɗa rappe bebbe rammani muyne bibron ha joni ne waɗe tette min mi yiɗi rap jilta tette erte min gam gorko 6ème mi wona neɗɗo piqué mademoiselle mi yewnani min jewnim ko jikke raplim ne jalni e lessiriki sukke a weɗar neɗɗo jungo weedma zikke joni so mbabba fettima tan yofto a yiɗa peppere yiɗama min mbeɗa yiɗi hooram heɗo hooram sentir hooram kono yo Allah dandam e yimde ha hooram wona break wona danse ɗum ko rap o ko lissiɗo o ko choag o ko vab eɓe kala yoɓe kalminen bay sawno ko min yoɓi min jeeyi kalko kalmi hen eygo min ceeyi aɗa farnoro famde ta vie yimɓe fo ine gandi hunde makko ine yaji kalko ari ine heeƴe mboɗo haala aɗa haala yan sah somi haali a haalimomi hel serni mayde yaɗanit ko jiide tartar ɗabni musi ine weeli boy ko jar peppere ko neɗɗo bedde ko dik semaine ko big semaine ko bolo king ko abs rappo accuɗin horo faydat keɓde e sardine guladi jammo wona bojjiti guttan ayya a gani kam hoto wodi yaltin a wawana usudille yantin peppere dow bit mbami hen kono timdey bol marde kottine deƴƴe walla mi continue continue tin sabal peppere yumayamak continue ok jijji accu mi continue Widnof ma soundtrack wana accude rap no mi ustaki hende ko manquement de time wana bacce bindol saha fo ko kalm no mayo ta jangol wiide fake big up wana hanki muga hande ni wonta gongol dikse jilse ngoppi rap wasata e dengol e min fuuta hatte nyama kara nice Allah mboda yette rapam jibina ko tribi me ko 6 enta rerdane conseil inde wonno yimɓe nanta en siri ko sanka por jarani yarde fanta mi jooɗo hen no babiraɗo fuuta keɓɗo santan min mi wona diable ni fils satan kamera nanye pourtant min mi ala ɓinguel rap so waɗi askinde min komi bamum bama mi tegaki bidance kono a heɗoto ngama cofta normal min jaɓtata ngama rapam ne waɗe sonnerie sahane sone jama Allah yaafo koy on kone wona halal bulko touche bulko lal halpular no baba mal jihadis no cheikhutal missionnaire no cheikh siyasa wuttara natat tattat juuɗe maɗa tattat président ne mandila nda juin mandila peppere ko mandela tattat juuɗe maɗa tattat sa welama jandila sa welama dillina ko gonmi ko ɗum tan Allah waɗi waɗi frère jabru Allah deƴƴe walla mi continue non ƴoy gollo mi nanna refrain o rek mi dartina quoi Didier quelques secondes avant refrain. Je préfère écouter les uns que les écouter. On apprend le français mais on fait le malin.
Gilles se outé, Dick se outé. Ça fait un bail, mais où vous étiez? On est là, me disait Alhamdoulilah. Bismillah, je préfère écouter les uns que les écouter. On apprend le français, mais on fait le malin. Gilles se outé, Dick se outé. Ça fait un bail, mais où vous étiez? On est là, me disait Alhamdoulilah. Bismillah.